eyyi ko ni ɗum wayi waɗi Allah subhanahu wa taala o wi wakadalika yajtabika rabbuka o yuallimuka min tawil al ahadith o wi wakadalika ko ni tigi tigi no jiruɗa ni yajtabika rabbuka woni no joomi suɓorima an Yusuf te kadi um andinma facciro ko yiɗi ayno Allah ɓamti foddema nde ni e ngolɗo koyɗol mawgol o suɓimama e dendagal ɓiɓɓe bamma te kadi o yuttimmo ni'matahu alayka wa ala ali yaqub o timmina nema makko e dow ma o ƴetta nema mo muyno e ma o yettina ɗum e ma guilay aduna ha e lahara an annabi Yusuf o rokkuma nema hole on nema goɗɗo annabagal ngal ganduɗa o hokkani dendagal ko yaqubu jibinno so wona an wa ala ali yaquba awladuhu lam yaqul binnubuwati ala o joni kamɓe wiyama wiyatake koɓe annabaɓe ala ɗum ɗo ko luural manggal woni ɗon banggue wondeɓe annabaɓe walla wasdeɓe wonde annabaɓe joni noon annabi sa ƴeewiɗo tan haala ka ene fati labde o yuttimmo ni'matahu alayka Allah timmina ne mun e maɗa holo nema annabagal wa ala ali yaquba e dow dendagal ɓiɓɓe yaquba ay Allah jantanaki ɓiɓɓe yaquba ɓeɗo koɓe annabaɓe Allah wi mi tottuma annabagal e dow mawne en mi tottuma annabagal komi tottaniɓe wadde firani ɗo wadde koɓe annabaɓe kamɓe sen paami aha ay kama atamma ha ala abawayka ayno timminirnomi annabagal no dokkirnomi annabagal e waabiraɓe ma guila ko adi min qablu holɓen Ibrahim Ishaq no dokkirnomi en annabagal ni mi tottirma ɗum annabagal oɗo kam imma o wona badal walla o wona adfu bayan alay aha kama tamma hala abawayka min qablu Ibrahim Ishaq badal aw adfu bayan inna rabbaka sibi joome alimun ko gando tago makko wadde omo suɓo e tago makko ko haaji o waɗa ɗum ko yiɗi wadde ɗum hakimun joome ko karallo e golle muɗum omo waɗa dendagal gueɗe e nokku ɗo foti wonde ɗo Allah subhanahu wa taala inna rabbaka alimun hakimun alimun Allah ko gando tago muɗum wadde omo suɓo e nder tago makko ɓayde omo andi o suɓo hen mo ena wawa jogade ko yiɗi rokkude ɗum ko hakimun Allah ko karallo e golle ko bawɗo golle fo omo waɗa dendagal gueɗel e nokku mum hakimun fi sanaihi fayada'u al ashya fi mahalliha sikki ko noon wona wadde noon e jentini mowniraɓe Yusuf ɓe ɓe gona annabaɓe ala koɓe waliyaɓe ko ɗum ɓuuri jentilde nani kanko noon o rokkama annabagal faami jomiraɗo wi laqad kana fi yusuf wa ihwatihi ayatun lissailin laqad kana fi o ko khabar yusuf wa ihwatihi ɓen ko sappo e goo wona ayatun lissailin laqad kana fi yusuf ay woni e khabaru annabi yusuf laqad kana fi yusuf woni e khabaru annabi yusuf wa ihwatihi e musidɓe makko sappo e goo wiyaɓe ɓe ɓeɗo de ayatun woni hen teskuya woni hen kaaliseji woni hen ko hawni lissailina wonande namdotoɓe yahudiyankoɓe namdinoɓe e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe en mbino ko yahudiyankoɓe namdino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ga guissa annabi yusuf alayhi salam ɓe namdimo noon ga eggude annabi yaquba leydi kanaan fewde leydi misra nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam habriɓe oɗo guissa ɓe gandi no nelaɗo wiri ni ko noon ɓe tawoy ɗum ene ombodiri eko wonno e deftere mabɓe wiyete nde tawreta e on saaha joni noon ɗum ene jeeya ko tengtinta wona dalil wonde ko annabi joni noon nde o qissi e dow mabɓe tan ko ɓuuri yodde e yesso
te kadi la laataade dum do ko gisseniibe do en dum do o adaaki dum te kadi ndebe namdotoma de tin taw o anda dum hay batte te nelaado sallallahu alaihi wasallam jangata nelaado windata te be namidi me nelaado dum do tan nelaado haali yi dum do de ene jentidi jom hakkille fof ene jaba so tawi halanaama kede baadi ni en façon o do yeso kalaado be jabi be gandi non ko nelaado haali ko gonga kanyum ko nelaado alhamdulillah wa jomiraa subhanahu wa ta'ala iz qalu la yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna te kadi wa nahnu usbah be ji yaqub ene yinno annabi yusuf gile suwa yido koydo golde ene horsinno annabi yusuf gile suwa yido koydo gol kono de annabi yusuf yi koydo gol tan o beydi yidde dum korsa makko beydi e mum o beydi rende dum o beydi takkudi dum e hore makko kanko annabi yaqub hankadi o yida yusuf wodda mo hayse o yida hayse yusuf wodda mo hankadi re ngandi yusuf neeno dum ko ma gorgol mum banum debbo ba mum on neeno yusuf de on ne yusuf de ha juutoy yaqub yahani bi yahani yusuf bi joni han tammi natti wawde munji biyamo yo arte jungam he minen mi wa jodaade ay minute goto to gitam pawake makko ma en garoy e kan hala so hawri e welede allah jonon be ngi kambe mawniraabe annabi yusuf be ngi ba mabbe no takkiri yusuf e mudum no horsiniri yusuf no yidiri yusuf hankadin dum yettima nokku do ganduda kambe fof be gandi ko yidi yusuf ko o yidaabe dum kambe wana mo anyibe kono gilli yusuf di kono din ndufani e mabbe imorade e bammabe jonon be joddi kambe mawniraabe annabi yusuf be hebe kalda yoga e mabbe ene halna yoga keddido o wona mabbe kucciri heddibe wobbe ene kala wodi allah wi in qalu la yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin yoga e mabbe bi yoga onon kay ngare gay onon kam bandirabe onji odo yusuf de kanko e musidde makko minni ko mo jidi yumoy babo cheko dido makko odo biitede bunyamin onji kambe kambe buri yideede fewde e bammen e enen ko kambe baba buri yidde e men te kadi kambe kondo ko be cugulon tokoso ko be cugulon basno wo be baba hay bat kala ko duggere do ko enen duggi kala ko aynete do ko enen gayni kala ko nyaama do ko enen demi kala ko fewnete do ko enen pewnata kala ko mahere do ko enen mahara kala fof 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 ko emen enen jogi dole enen goni dental mawgal gal enen buri heewde enen fewnata fofuf kono non baba jetti gilli mum fof totti kondo cugulon basno won didon baba de woni e majjere baba de woni e gofu enen buri beedo mawlud enen keccibe enen buri be duubi enen buri be heewde nafoore te kadi jetta gilli makko fo totta kondo tan o daccen enen baba de woni koy gofol mongo baba de woni koy gofol mongo habbu ila abina minna wa nahnu usba usba o do non ko dental wiyama non usba ma wona imorade e sappo faade e chapande nayo be do wiyete us dental wiyete usba wiyama ala ko tato fay sappo wiyete usba wiyama ala ko sappo fay sappo e joyi wiyete usba wiyama ala ko sappo tan so timmi sappo ni wiye usba jonno be bi bama be woni koy goful to bangue ko wadi ko e khabaru aduna e ko moƴƴinta aduna no wadirni wonani watte li annana walla li anna ashaddu quwwatan wa akbaru sinnan minen buri sattudo dole minen buri mo hewdo duubi wa aktharu manfaat minen buri mana gananda ha ma hewdo nafoore e odo yusuf e minyum jonnon falima afar hu alina fil mahabba ko tagi babi ameno battina gilli gaga amen o yetta gilli di fo totto yusuf in hadha al khada'u bayyinun ay o ngoldo goful gol ko peñgul no fiin kono non ko be jangtido wa laysal murad wal khada'u fi din be biyaani gofongol to bangi diri dey ala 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 so be bi non tan be kefudi da ala wana on bangi be jari be bi tan ko fodde no wadi ni o burni ko faran burdi kambe fo kanko jibini yo fondu jonnon be kaldi dum kambe bi besmu yaquba mawniraabe annabi yusuf
be bi on ji babana wadni de o burni beedo e do meden de kala ko watte ko enen badi de kala ko mahere ko enen mahi kala ko warte ko enen badi kala ko defa ko enen liggi pourquoi mo jetta kon do cugulon dum basno won tan o jetta ko fonno yidde dum en e ko fonno yidde men fof o tottabe enen o dacce en do jonnon peojen fere holno batten ha dum do safro dum do ma safrede san chafran dum do hay goto anda ko jogul jibinoyti enen hankade den jelti hisede enen hankade en dara ke ngala ka ha ko den liggo tan liggono mere gare ga gare jehren koy mende sen ni tan gorden hay hudede ala gasi gare jeewen holno baddem be ngone haldude be jeew fere be mbiye baden ni peje kewde jaltino don ha juuti wori on ngande batte dum fo wona peje gare gay dubutulu yusuf gare bare yusuf ndabul lat ay sen barani ala I no baddon fu kan ho mono jode mo yidio non jiddon fo badon bayda mo yiwon fu mo jime on ala dum baba yiwti iwrata tan ko garon baremmo dal itata dum do so tawi on balani dum ko bawdo wadde fo ko kecc hay huuda la ko bonna gare tan baremmo o wi walla ni so dum ala sen barani mo kam itrahuhu aw itrahuhu ardan walla ngaron berleede mo leydi di ganduda ina wut te kadi sen badi dum hay sen barani mo sen beddoy momo to woddi sed yakhlu lakum wajhu abikum ma yewan on yeso bamun watakunu min badi sen badi dum ko bakkade mojjani kono watakunu min badi goma salihin ma on goroy tiagal ne badon dum de gonon yimbe mojjube gonton yimbe mojjube woni tubon tan dum woni halaka mutulu yusuf awi tarahu ardan bare yusuf walla ni mbelloydo mo leydi wonti do non ne hada darede fi dalal mubin haysa dari masada bamta rutu inna abana la fi dalal mubin nuqtulu yusuf enna to bangé jom kabor rende gandi dum inna abana la fi dalal mubin sa tampani ben sa tampi dar sada bamta jangde rutu inna إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين أي بنا فاللهم بيلو يدمو ليدي مغندي سايب كالي كارو حالا بايما فاللهم بيلو يدمو ليدي مغندي ay khabaru koydongol yettimabe koydongol yettibe be pammi koydongol wadi fata shawara fi kaydihi bayna ahadi amrayn be disno ndiri e feew jandemo kanko annabi yusuf e hakkude gotel e didi holdin didi wardamo wala wirloyade mo leydi goddudi gerbe ngone disndirde holen ko pelliden wadde en pelli dan ko wardemo ne bismil en tumimo gote didi bismil ala en pelli ta wardem pelli dem ko wardemo tumarankene beddo dem moy leedi woddudi e baden gel wodi cugo gote dido didi be golla gel gedel joni ko e dido be gidi disno dirdi be mbi sen badi ni de ma yewanmo yeso ba men hankadin ba men watta jabde en o watta hankadin darde en o hankadin o wonta yejade so wona enen hankadin en podo dirtaake e gilli makko do men do hankadin baa do natti yidi ko yinno ko ma hakkilo makko faato e meden ben yagbalu alaykum wala yaltafin li ghayrikum la yakunu lakum munazi'un fi mahabbatihi fiikum anani ka do hal jonnon so mbadi dum ngayni watakunu mi baadihi tiagal on barim kanko annabi yusuf walla ni ala on berlo yu moma leydi gondi fof de ala hen ko mojjide kono ma on laato tiagal son badi mo ngasni o man salihi gono yon yimbe mojjibe bi anta tubu tumbon ay tusli hu dinakum mojjitinon dine mon ba'da hadhihi al-fi'la tiagal ne baddum dal do gollal tubon mojjitinon dine modon be ngoni koy batude be ngoni koy halde be gasnani halde be kali kaado hal be ngari ha do kambe bibbe annabi yusuf mawbe sappo e walla ko be sappo ran kambe worbe sappo be de wonno on saha yusuf e minni moko cugulon togso be kali kaado hal be ngayni tan mawdo biira do yahuda o wiyama ko yahuda
wiyama ala ko raw bin hali kado hala de wono ko o woni buri monudo on buri hewdo duube on kadi buri mi moddi yiyande woni defte bi ko yahuda hali kado hala woni defte bi ala ko raw bin ko mawdo mawdo keccudo kambe fu ko raw bin woni jomiraade wi qala qa'ilun minhum la ta'tulu yusuf wi biyowo e der mabbe bi tede yahuda walla wiyama ko raw bin ala gare gay nde fere modjani ala ala goppe nde fere min cikkino hakkilaji man buri do ala ala mi andana mi jordo dum do kado hala ala on portani mi jare kado hala ala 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 yi on jojjide ko enen makko yidi bab mi sifuri foko jeewe ko on don ala yende mon modjani ala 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 min mi jaban dum la takatun yusuf woto bare yusuf ala hadha ra'yun salifun ay dum do ko yende tarbiire do jogori addude kanko te kadi ndedo burata hoyfude e annabi yusuf e gadire de aha hadha ra'yun salisun arfaqa bi yusuf mimma taqaddam anil khaslatayn wa qila qala qa'ilun la taqaddamu yusuf yahuda wa qila rawbi wa kana akbaruhum sinnan wa ahsanuhum ra'yan wul ko kalu den nana ko o ro ngandino baton wa alquhu fi ghayabatil jub ay beero kalno ko gede didi mbarem wala beddoyde muto wodi jon odo wi hay batteno jogarane batte odo ngandi batte garam beddoyde mo der wuyu ala en fodi ko fi ala hen fugo fi heddin oto mbarem o kam dum do dum sabort aha gare wa alquhu fi ghayabatil jub wala fi ghayabatil jub fofne sel dare beddoyde mo en nit woyndu nit bindu aha sawelam bada odo jam sawelam bada mufrad fofni sel ghayabatil jub nibbe woy ghayabatil jub beddo do moy nibbe ghayabatil jub nan ko ghayati shay'il mudrim ko hunde hatirde nibbere wal ma'na idrahuhu fi qa'il bi'r al mudrim wa kana bi ardi bayt al miqdis woynudu wonno ko baytil migdes wagila bi ordo wiyam non ko ordon wonno kono non to yaabubu hodido et woynu to beddi yusuf wonto ko farsa xuji tati woni non farsa foko kilometre ji tati wadde non sen koddiri ko kilometre ji jeenay goni hakkuni yaabubu to hodido et to beddi annabi yusuf woyndo ko kiloji jeenay goni don joni ngare beddo wedem woyndo sen beddi mom e woydu yaltaqidhu ba'du sayyarati ma yaltinmo yogo e danni yankobe in kuntum fa'ilin so tawi kay odon muuyi wadde ko jiddon wadde ko odon jidi sendu demo e baba ngare kenni kinude jondi kinude e dedo fere de pew jammi on ngare beddo dem e woydu dum buri foftinde ay sen beddi mom woydu ma danni yankobe ngar sabu mudon woydu ene jor e mayru ko heewi e danni yankobe heewbe so ngari ni pofto sara mayru ene keewi jogde e mayru so be jogge e mayru tan ma dum won sababu be jaltinamo be nawum be beddu yomo to buri woddu be jaada e makko ay o wadda baba taw on barani fere mo nde febande ngare mbaden de do fere buri fewde ibi e yo ay nde do fere anona addi fere mo jere addi fere mo jere dum do woni fere ha min de ko dum jimi aha beddo dem woy ma danni yon ko be ngar jaltinam jaada e makko in gudum fa'ilin so tay odon muuy kay cendu dum e baba jondi kina da e dedo fere ngare mbaden non be biye bismillah dum min jabi joni heddi ko be pewoji holno be mbadata ha baba jaba be jaada e yusuf joni ko dum woni cadele mabbe kadi joni sadene wonde kay ko dum joni be pewji kay be kawri heddi sadene mabbe wonde ko holno be mbadata ha be keba yusuf e juude baba mabbe joni heddi hankadi na pewje be bi joni jehen tan kalnem jehen sabu kanko biye mo tanol ko adi a hokkarami yusuf ni jaade mu pourquoi wadi jomiraade wi qalu ya abana ma laka la ta'manna ala yusuf wadi jomiraade haadi kaado ha be gari ba mabbe bi e hema baba holko hadi holko wadi minen a holota ko min ewdo yusuf te minen kadi wa inna lahu lanasiun minen ko min labbe makko deedi ko min daribe tan e wadde e makko maslaha makko kono non
wana premier tan e badi tan be ngare ba mabbe ala be ngadi yidirde ko annabi yusuf kambe kambe mawnirabe be ngari ko annabi yusuf to premier to be bi annabi yusuf e ma yusuf minira gel amen amin jidi jaltida amen jaden ladde so min gayno ya jaden baden dandu pijen dadden aha baden hunu fof yo jehen amin jalen ko min jidi ko namdada baba nyaako dam de wadaccituma e wondude amen jaden jehen pay ladde pijo yen ko ke buri welde njoda min janginma ladde min janginma no aynirte min janginma no raddirte min janginma gere kewde baden dandu pijen wiya ha min horam buri yiddu wono fo buri don ko mawniraba buri diadure mon ladde min ne kadi mi waawa ko bawdon ko pour en ka jangu wadu ka wagalu lahu sal abaka an yursilaka maana joni namdo bamma daw daccitma fewde amen ay fasalahu yusuf namdo yi bammu wi baba bele ma daccam yaade mawnira ko non ko min pay ladde babi rado wi ala o wi tan ko ala wato dari wodi ciagal dum non be garoy kambe mawniraabe to baba mabbe de yusuf arimi mi halni baba ko baba jabaani don woni be garoy e baba be bi malaka la ta amanna ala yusuf woyna lahu lanasmi hol ko wadi minen a holota ko min e odo yusuf te minen ko min mawni ken ko min labbe makko diit min daranto ngoran ko e maslahaaji makko wudi mojjide makko dum tan min badan tan hol ko wadi ana holota ko min ayyu shay'in sabata laka fi adami amnina hol ko wadi an hol fo hunde tabinde e ma wasde ma holade min e odo yusuf baba hol ko wadi kono non o jabaani be badi hunde fo jabaani ciagal dum non wiyama ko jamnibe ko koko Allah haalaani e der alquran karim ko de wonno gede kewde wona e iyal he labata cer ala sa jeewi deftere woter ne wiye bada'i idh-dhuhuri fi baqa'i idh-dhuhur den haala fon ko wedda e der annabaabe he kala cioddane jiime mayri mo wande annabaabe ko heewi taw wona ko winda e der alquran karim he bada'i idh-dhuhuri fi baqa'i idh-dhuhuri yawndere deftere an jiddo famde gede kewde annabaabe yawndere deftere wari be bimo aha so en dam taji hakkunde amen jango sa yiyaka sa ruttima e joome sa woppimine aduna so en dam hakkunde amen taji andu koy jango sendere mi yeso Allah ko an taji en dam ni be bi baba o huli dacci yusuf yaade mabbe ko dum woni sababu yaabuba dacci yusuf yaade mabbe so nan dum o yida o meeda yidde ko debi kal dum tan o huli hankali kuldo Allah so halnama en dam tan ene wona sababu en dam ne taji hulat wodi annabi yaqubu huli daccidi e mabbe yusuf yaadi e mabbe wari alhamdulillah malaka la ta'manna andu fe kawri odo nun sakina ko ciudeteedo no nun karkitido be kawri kadi mi hala tane arabo foftin ittafagal qurra ala ikhfa'in nun sakina 'inda nun almutaharraka wattafaqu aidan ala idghamiha ma al-ishmam famam baba joni daccu min jaade makko minen ko min newani be wondude makko min renobe mo kayni kala denka baba arsilhuma ana gadan yarta'i wa yal'ab wala narta'i wa nal'ab on buri labde to bangi wawde fewnude halaka baba accin mo wondude amen jango min jaha ladde gadan wi bi ko jango ko wiira gado ko non ko nyalawmo dewdo e nyalawmo gonda o accin min makko baba jango be kay do tan haala mabbe ka rafa mon ko piuji minen ko jango min cuklim te ba bopu mo yaada amen tan de kaajja fo ko accida amen acci mo amen jango wuri cerno wiya kaado haala nyingi beedo nyingi mo ni rabbi yusuf be accidi min e makko jango min cuklim wi do tan haala ka nyingi be tan daare ma wi ma lubam bolma odo ko mi gartiro mi woni ko mi gartiro
andi dum hanke natti sirte wona tan ko gede didi ma o wandira ko artirta walla ma o wandira ma kanko wartirta boluji walla taw o holnaaki kambe ne fonno wi tan ko dacci min jaare makko babu en kono daccir min e makko jango jango min cokli mo ay kala haala nyingi be kambe baba dacci min jaade makko min dura min pije min bada cuftil te wa inna lahu la hafizun minen ko min renobe mo baba raado hebbiti wi qala inni la yuhzinuni walla la yuhzinuni walla la yahzununi fofni sel min de ene mettami walla ene suninami la yuhzinuni walla la yahzununi fofni sel ko jangineji ene suninami ene mettinami de antazhabu bihi ne jaado non e makko so jaade makko non o sertayam um tan ene suninami um tan ne mettani mi yida o sertayam hay sere dal mi yida tan o wirno gitam de ene mettami so woddi mabbe tan Musa mi ne mettami ene suninami ne feewi ene mettami so mi sertay makko ala um mi mettami ne Musa mi ne feewi ah ene rontina dal ene rontina mette en runtere mi metti adam ko adam yihudum en runtere mi alamul qalbi bi firaqil ma'bud mahbubi en runtere mi musa la berde sababu mi serte gidam ala ala mi yidata no yurno kam babo mi yidata no yurno kam ella goddo kadi dum do ko ella bangi so wirni mami tan berna musa dum ko ella goddo wa akhafu an ya'kulahu dhibu e kadi modu hulide boy nyam haram so njaade makko edo gede didi de budu hulide la yuhzinuni an tadhhabu bihi budu en suninami so njaade makko o wirnimi gitam de Musa mi te kadi budu hulamo gidel gungel wa khafan yakulahu dhib budu hulede boy nyama tam edo gede didi fof ene yam de wonno leydi mabbe ne heewi boy yiji kono sababu de yaagubo hulde woto boy nyamde meede yide doyngol mudum ene hoyda wonde boy ene ridde annabi yusuf ene yidi nyamde dum ni di songuddu ko meedi yidi no koydul makko jonn dum addini mo halde kaado hal kisa kambe sukabe be ko doobe nangi fere wonde so be ngarta be moddin wutte makko bi ko boy nyami ko sababu ne annabi yaqub halino be yida en wuli so be jaade makko ko boy nyamde mo kambe be nangi don e kuturi de non fere be ngarta bi ko boy nyami mo ويوا خاف برهلا ياكله الذئب دو بو نيام وكانت ارضهم كثيره الذئاب وسبب خوفه انه كان راى في المنام ان ذئبا تعرض ليوسف فخاف عليه الذئب تكادين دو بو نياما تامو دي اون ساها وانت من غافل تو اون اون تشوكلي اون بيرسي ديمو اون غوني اي غودو برهلي دون دي dedo gede didi budu hulidi gomi yida wirno kam so hori mami tan berna Musa didi budu huli gede son jaade makko boy nyamde alu la in akalahu dhi'b wa nahanu usba inna idhan la khasirun de kebiri be bi baba wallahi godiri allah so tawi boy nyami mu te minen ko min dental podgal dani e boy tan nyamam dende min goni perdu dende min goni jasbe min goni hankadi hay go mi ala ko min nafar minen fodbe dani sagaraabe fodbi ni boy goto tan aran nyaama yusufa min dere min puttini gis wallahi min gondiri allah so tawi dum wodi minen hankadi min perdi min gona yimbe wodi fa arsalahu ma'ahum o dacci dibe kanko yusuf wondude moniraabe sababunde hakke en dam be kaali hakkunde mabbe annabi ya'qub huli woppi annabi yusuf yaadi e mabbe wadi falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati jub den be jalti e jaadi e makko wa ajma'u ay be pellito yi taqaddama hadha al-kalam annahu kana bayna dhahabihim be pelli wajmaawu be pellito yi wajmaawu wona be dendini de ko be pellito yi
an yaj'aluhu fi ghayabat de be mbado yitamo e nibber woydu in kali kado hal nani kado hal ardima en bi hakkun makko do be jalti do كان بين ذهابهم به واجتماعه بأبيه 40 سنه وقيل 80 سنه ويامك دوبي شابان دناي دبي جالتي ماكو بي جادي ماكو بي جالتي غالي او تان ها وييتي روي با ماكو ويامك دوبي شابان داي دوبي دون وياما لاكو دوبي شابان دي جيتاتي لومبي دون فوف حرام كونو نون سو دوبي شابان دناي سو دوبي شابان دي جيتاتي كام نياداو يالتي غالي اوندي ها دبي جيتو دوي دي ييتري ya'qub hay lawol gotol yorani kon ala do jidam fof dirbe gondini cham do jidam fof girde gondini cham alhamdulillah do be jade makko hakkune galle do e woynudu biidan ko kiloji jeenay hol ko be badde makko hakkune galle do e woynudu do be jetti woynudu holno be beddorima holno yaltinira holno yeeyira hakkun makko malik ibn zahra jaltinodo mo woydo holno yari ha misra holno gandirten dum so allah jabi ha aset gar yow yo allah hokken hawrde aset insha allah taala njokken golle so hawri e belede allah odon jarno odon jafo kala ko moji ala ko timmi hen ko to allah subhanahu wa taala ummi kala ko ngakki hen timmani dum ko neddo sifori non neddo de wonno ko uskido timmani wawa timminde timmani so wana nelaado sallallahu alaihi wasallam ko on gor tim wadde mo timmani wawa timminde bay wadde nan ko foddo mudum odon jarlo odon jafo ko musiddo mon gido mon sir mon khalid abdullahi fi to karal lagal to ko saidu abu ba wonno tan do ko musiddo mon khalid abdullahi fi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.